Bismillah, eɗen jannga maqama, aywa, haaliyaha. Aha. قال المصنف رحمه الله تعالى: اللهم. Allahumma, o wi, ehe ma joomam. فحقق. Fa haqqiq lana, haquqinan meɗen. هذه المنية. Hadihil muniyata, oɗo ngooɗa. وأنلنا. Wa anilna, dokka men. هذه البغية. Hadihil bughyata, nde ɗo ɗaɓɓande. ولا تدحنا. Wala tudihna, wala tudhina. Woto nangin amin. عن ذلك. An zillika, ga ɗofdi maɗa. السابغ. As-sabiqi, yurtindi ndi. ولا تجعلنا. Wala taj'alna, woto waɗ min. مدغة. Mudghatan, ko min husere, ko min moɗanteri. للماضغ. Lil madiri, wonande moɗowo, woto moɗowo mon min. فقد مددنا. Faqad madadna, min potti. إليك. Ilayka, fewde e maɗa. يد المسألة. Yadal mas'alati, jungo ñaaguye. Wa bakha'na. Wa bakha'na, min jankinima. بالاستكانة. Bil istikanati, e lesɗikinade. لك. Laka, wonandema. والمسكنة. Wal maskanati, e hatojinde. واستنزلنا. Wastanzalna, min jippininima. كرمك. Karamaka, teddengal maɗa. الجم. Aljamma, kewngal ngal. وفضلك الذي. Wa fadlaka alladhi, e ɓural maɗa ngal ganduɗa. عم. Amma, huɓtidini. بضراعة الطلب. Bi dara'ati, e lorlikinade, aɗɗalabi, ɗaɓɓande. وبضاعة الأمل. Wa bida'ati, e cambitale al amali, yelo. ثم. Summa, refti. بالتوسل. Bi tawassuli, jokkorade. بمحمد. Bi Muhammadin, nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. سيد البشر. Sayyidil bashari, hoorejo ha joni windere nde. الشفيع المشفع. Wa shafi'i, tefnowo, al mushaffa'i, jaɓanaɗo tefore. في المحشر. Fil mahshari, yawmal qiyamati. الذي. Alladhi, mo ganduɗa. ختمت به. Khatamta bihi, a timminiri ɗum. النبيين. Annabiyina, annabaɓe. وأعلمت. Wa a'layta, a towni. درجته. Darajatahu, martaba makko. في عليين. Fi illiyina, e aljanna illiyina. ووصفته. Wa wasaftahu, a sifori momo. في كتابك. Fi kitabika, e deftere maɗa. المبين. Al mubini, feñde nde. فقلت. Fa qulta, mbiɗa. وأنت. Wa anta, an Allah. أصدق. Asdaqu, ɓuri gonɗude. القائلين. Alqa'idina, kala wiyoɓe. وما أرسلناك. Mbiɗa, wa ma arsalnaka, min nelanima. إلا رحمة. Illa rahmatan, sana gona yurmede, lil alamina, wonande windere nde. اللهم. Allahumma, jomi amin. فصل عليه. Fa salli alayhi, juule makko. وعلى آله. Wa ala alihi, e koreji makko, alhadina, fewɓe ɓe. وأصحابه. Wa ashabihi, e sahabaɓe makko. الذين. Alladhina, ɓe ganduɗa. شادوا. Shadu, mahi, addina, diine o. وجعلنا. Wa ja'alna, mbaɗa min. لهديه. Li hadihi, peewal makko. وهديهم. Wa hadihim, e peewal maɓɓe. متبعين. Muttabi'ina, ko min rewindiɓe. وانفعنا. Wanfa'na, naftira min. بمحبته. Bi mahabbatihi, gilli makko. ومحبتهم. Wa mahabbatihim, e gilli maɓɓe. أجمعين. Ajma'ina, dendengal maɓɓe. إنك. Innaka, an Allah. على كل شيء. Ala kulli shay'in, kala hunde. قدير. Qadirun, ka kattanɗo. وبالإجابة. Wa bil ijabati, e jabugol. جدير. Jadirun, ka kanduɗo. وبعد. Wa ba'du, kaɗe wa ba'du ɗo. اللهم. Allahumma, joome amin. فحقق. Fa haqqiq lana, tabitinan amin. هذه المنية. Hadihil munyata, oɗo ngooɗa. وأنلنا. Wa anilna, dokka min. هذه البغية. Hadihil bughyata, nde ɗo ɗaɓɓande. ولا تدحنا. Wala tudhina, woto nangin min. عن ظلك. An zillika, ga ɗofdi maɗa. السابغ. As-sabiqi, yortindi. ولا تجعلنا. Wala taj'alna, woto waɗ min. مدغة. Mudghatan, ko min moɗanteri, ko min husere. للماضغ. Lil madiri, wonande moɗowo. فقد مددنا. Faqad madadna, min berti. إليك. Ilayka, fewde maɗa. يد المسألة. Yada, jungo, al mas'alati, ñaguya. وبخعنا. Wa bakha'na, min jankinima. بالاستكانة. Bil istikanati, e lesɗikinade. لك. Laka, wonandema. والمسكنة. Wal maskanati, e yankin, wal maskanati, e hatojinde. واستنزلنا. Wastanzalna, min jippininima. كرمك. Karamaka, teddengal maɗa. الجم. Aljamma, kuɓgal ngal. وفضلك. Wa fadlaka, e ɓural maɗa. الذي. Alladhi, ngal ganduɗa. عم. Amma, huɓtidini. بضراعة. Bi dara'ati, e lorlikinade, e bi dara'ati, e lorlikinade. الطلب. Aɗɗalabi, ɗaɓɓande. وبضاعة. Wa bida'ati, e cambitale. الأمل. Al amali, yelo. ثم. Summa, refti. بالتوسل. Bi tawassuli, jokkorade. بمحمد. Bi Muhammadin, nelaɗo Allah. سيد البشر. Sallallahu alayhi wa sallam, ko ho windere nde. So ko ho ɓalliyankoɓe. الشفيع. Ash-shafi'i, tefnowo. المشفع. Al mushaffa'i, jaɓanaɗo tefore. في المحشر. Fil mahshari, yawma darga. الذي. Allazi, mo ganduɗa. ختمت به. Khatamta bihi, a timminiri ɗum. النبيين. Annabiyina, annabaɓe. وأعليت. Wa a'layta, a towni. درجته. Darajahu, daraja makko. Fi illiyina, illiyina. O safta, o sifori momo. Fi kitabika, e deftere maɗa. Al-mubini, feñde nde. Fa qulta, mbiɗa. Wa anta, an Allah. Asdaqu, ɓuri gonɗude. Al-qailina, kala wiyoɓe. Mbiɗa, wa ma arsalnaka, min nelanima. Illa rahmatan, sana ka yurmede. Lil alamina, wonande windere nde. Allahumma, joome amin. Juule makko. E koreji makko. Alhadina, fewɓe ɓe. E koreji makko. Ɓe ganduɗa. Ɓamti addina, diine o. Waj'alna, mbaɗa min. Li hadihi, peewal makko. E peewal maɓɓe. Muttabi'ina, ko min rewiniɓe. Nafira min. Gilli makko. E gilli maɓɓe. Kamɓe fof. Iyan an Allah. Kala hunde. Ka kattanɗo. Jaabugol. Ka kanduɗo, ka leɓduɗo. Allahumma, joome amin. Haquqin amin, haquqinan amin. Nde oɗo ngooɗa. Dokka min. Nde ɗo ɗaɓɓande. Woto nangin min. Nga ɗofdi maɗa. Yurtini ndi. Woto waɗ min. Ko min husere. Wonande moɗowo. Min porti. Fewde maɗa. Jungo ñaguye. Min jankinanima. Lesɗi kinnade. Wonandema. E hato jinde. Min jippininima. Teddengal maɗa. Te kuɓgal ngal. E kural maɗa ngal ganduɗa. Huɓtidini aljamma ko kewgal. Ko allazi amma woni huɓtidingal. Bi dara'ati e lorlikinade. Ɗaɓɓande. E cambitale. Yela. Refti. Ko jokkorade. Nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, kanko kay o tindini wona wahabine. Aha. Sayyidil bashar, korejo windere nde. O shafi'i tefnowo. Al mushaffa'i jamanaɗo tefore. To yawmal qiyamati to. Allazi mo ganduɗa. Khatamta bi a timminiri ɗum. Annabiyina annabaɓe. Wa alayta a towni. Darajatahu martaba makko. Fi illiyina to illiyina. A sifori momo. E deftere maɗa. Feñde nde. Mbiɗa. An Allah. Ɓuri gonɗude. Kala wiyoɓe. Mbiɗa min nelanima. Sana ka yurmede. Wonande windere nde. Joome amin. Juule makko. Koreji makko. Fewɓe ɓe. Koreji makko. Ɓe ganduɗa. Ɓamti diine o. Mbaɗa min. Peewal makko. E peewal maɓɓe. Ko min rewindiɓe. Naftira min. Gilli makko. E gilli maɓɓe. Kamɓe fof. Ka an Allah kala hunde. Ka kattanɗo. E jaabugol du'aw. Ka kanduɗo, ka leɓduɗo. Sallallahu sallam wa baraka ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in.